Mi salmini on fo mi landike siɗon e jam. Mi feƴƴinanen ɗo information ko fewndi ka Banque centrale de la République de Guinée. Banque centrale Guinée on ɗo ko innetede Karamo Kaba woni gouverneur Banque centrale on. Heɓi ɗo ni balɗe ubie lebbi haala kan no ɗuuɗi ka Banque centrale wondema mbuɗɗin ka Banque centrale détournama. Wonde nana ɓe inna milliards détournama ka Banque centrale. Wonde ɓe inna ko kange ko wiyete or kon ko ɗum détourna ka Banque centrale. Dysfonctionnement e ellaji ɗi no ɗuuɗi fewndo ɗo ka Banque centrale de la République de Guinée. Journaliste jono inne Abdoul Latif Diallo ɓennama ko journaliste d'investigation. On journaliste joɗon ko woni golle makko ko tefugol humpito piiji ko suuɗi kon ka laamu. Kanko noon journaliste jo on o waɗi ɗo publication o inni wo golloɓen ka Banque centrale no waɗi ɗo préavis de grève. Golloɓen ka Banque centrale waɗi réunion hankin e vendredi. Ɓe déposi préavis de grève. Mi adda e préavis de grève on ɗo iyon. Ɓe inni ɓe jonni Banque centrale on ha le 15 janvier. À partir de le 15 janvier 2025. Nder ɗe jonte ɗiɗi aroje ɗo. Si Banque centrale on ƴettali disposition waɗi ko ɓe wi kon kamɓe golloɓen ka Banque centrale ton. Hara ɓe waɗa grève kamɓe golloɓen ka Banque centrale ɓe paralyse leydi lagine ni fop hara banque gollata. Ɓe wi ko sabu honɗum ɓe landi. Ɓe wi gogo no Banque centrale wona gérirede non ka mbuuɗi leydi woni ɗon. Ɓe wi no niɓɓitani ɓe kamɓe golloɓen ton piiji buyno ton ɓe alaka yeetede ɓe alaka andinede. Ɓe faama ko honɗum fewndi hay kamɓe golloɓen ka Banque centrale ɓe anda ko honɗum fewndi to. Ɓe yiide tum mbuuɗi no ƴawra no jolda kono ɓe anda. E hari nani Banque centrale o wawno ɗiya duuɓi feƴƴunoɗi. Hari nani Banque centrale o laamora. Ɗum no jeeya e condition ji ko ɓe landi ko be piiji ɗi weeɓite ka Banque centrale ton ande koye honɗum wona. Leydi lagine ndin koye honɗum fewndi. Ɓe waɗi ɗo réclamation ji ɗuuɗuɗi ko ɓe landi gouverneur Banque centrale on ha e gouvernement CNRD o. Ko ɗum waɗi balɗe feƴƴuɗe ɗo ɗen fof médiaji international e yimɓe buyno wowlde détournement ji e maguyji ko woni e nder leydi lagine ndi. Gouvernement CNRD on gayni bonnude leydi lagine, gayni bonnude jawle leydi. Hino détournirede gauche à droite. Ko ɗum waɗi si ɓe golloɓe ɗo ka Banque centrale déposi au préavis de grève ɗo ɓenni à partir de le 15 janvier si piiji ɗi laɓɓinaka ka Banque centrale ton hara ɓe waɗa grève e nder leydi lagine ni fop. Ko ɗum waɗi e force vive de Guinée on ɓe landi yo manifestation ji ɗi yo ɗi fuɗɗite à partir de 6 janvier 2025 fi landagol départ CNRD ka laamu. Par ce que CNRD o duuɓi tati ko ɓe laami ɗo Guinée en lorri. Guinée no sattira sattende ɓeydani Guinée. Sikkano Mamadi Doumbouya président CNRD ko ƴetti laamu ngol le 5 septembre 2021 ko foduno himɓe ɓen ɗon o huɗi o wondi ara o wawa hunnude. Kono force vive de Guinée on daari tawi Mamadi Doumbouya respectali falaka respectude promesse ji mum ɗi. Gouvernement CNRD on jiɓiti leydi lagine ndin bonni golleji jama o. Hande Guinée ɗo mo yiɗa o no mari difficulté no mari probléme ji. Ko ɗum waɗi force vive de Guinée on landi manifestation ji ɗi yo ɗi fuɗɗito à partir de le 6 janvier lundi le 6 janvier 2025 yo manifestation ji ɗin fuɗɗito Conakry ɗo fi yo jama on fof moɓodir lando départ CNRD yo CNRD iw e hoore jama on joɗɗine gouvernement civil waɗe président jo civil jo ko organise élection ji ɗi lagine ɗo. Merci beaucoup.